weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fette sukaɓe heblo afrique weltare ayawo tv takkusan yoni ha toon to fondu mbañ ko on takkusan yoni ha toon to dabbe wendin mali booli en jeeya e gardidi kabaruji men ɗo e leydi hono Mauritanie hono délégation leydi hono Mauritanie ko fate hono haqqe aade yaɓini toon to leydi hono Gambie to leydi hono Sénégal jagorgal ko fakkude Abdourahmane hono Sarr wawi hono jaɓɓade hono délégation taw ko fond monétaire international to leydi Mali hono ɓe tato ɓe mbattama hono towɗo ko ɓen itta e golle mumen min jaha toon to Côte d'Ivoire Guinée Conakry Benin Gabon RDC Congo Cameroun to jolam jaɓeri min kaale union européenne leyɗe denduɗe Amérique kañum e Russie hara goɗɗe joni joni min jahanno e kabrindi salade aadi ɓuri fettude aadi ceernama Tijane Diallo gorko mo melga wuɗo jinneji wi ko fettata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare tv ceernama Tijane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balawala tanwal kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tijane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tijane Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leese kala ceerno Amadou Tijane Diallo no yawrani on gollude prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opéré on jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkude nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wurjinneji ano ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tijane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkude mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon mbi nene makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijane Diallo ko laabɗo reedu kommalaɗo woni ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko jaaɗoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiac jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jema ɓandu musoru koyɗi musoje keeceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiac yoga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonda koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badara Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonda koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonda koto Dakar to an jokko
jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe ɓurel te ko Safara Bol tan woni muɗuma. Kettude kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko joni min gari adana mon computer mon e ɗemgal Pulaar e ñalawma hande o mawde nogasena yorkoma ujunaji 225 so tawi koto nate ɓosojo to ko Seydou Abouba to lik Seyba Gorgol so tawi ɗon ɗo ko haalirde he ko Alassane Oumar Boccia gorkoma Sandogo no mbirɗon e gardidi hono kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie ene wayno dey ko fati noon e délégation leydi hono Mauritanie ko fati noon e haqqe aade ummima ɗo e nder laamorgo leydi hono Mauritanie faari toon to leydi hono Gambie laamorgo hono Banjul ko alkamisare nogas tati lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon ko wawde kadi kono yaade toon tawtoriye toon taw kadi ko some baɗo toon 65 ɓiijo taw kadi ko on waɗa toon ko fati hono commission ko fati hono Afrique taw kadi ko haqqe ɗum noon innama aade wonande kadi taw kadi ko on ɗowi ɗum ko ambassadeur mo leydi hono Mauritanie toon to Gambie biyete hono Hamoud Wul Abdi taw ko délégation oɗo wawi kadi e yaade toon kadi koye commission taw ko keso pul wonande kadi ko bureau keso pul wonande kadi taw kadi ko ɗiɗon élection ngaji taw kadi wawi kono toɗɗe toon ɗum noon ene wayno ɗum ɗon taw kadi ko ndirɗon mbaadi o Wul Abdi waɗi noon toon kode laawol poccingol wonande kadi ɓamtare e wawde kadi wiide wonde haqqe aade ɗo e nder leydi hono Mauritanie wonande ujunaji 225 ujunaji 225 ɗum noon ko wonandeɓe fartange hebde kay wonɗene gueɗe taw kadi ko jarruɗo yeeso no fewi e kadi ko pellital ngal leydi hono Mauritanie hono jogui ko fate kadi e haqqe aade gila noon to batte civil en to batte dawrugol en hani to faggudu kañum e rendo kala ɗo ko diwan Rosso hani e wuro hono Rosso ɗo ko gardiɗo hono leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani kanko de yahi toon ñande alkamisare nogas tati lewru ndu gonɗen ndu toon to Rosso o wawi hono urbidde toon e taw ko campagne ko fadde noon e demgol legguimaji wonande kay hitande ujunaji 225 ujunaji 226 e wawde afde toon hayre ko fadde kadi oɗo projet mo mbiyata hono canal de Sokam ko ɗum tigui o wawi hono afde toon e ñalawma taw kadi ko alkamisare kono ɓennuɗo oɗo taw kadi ko campagne wi e nder hitande kadi ko wawde kadi hebde fandare nde leydi Mauritanie jogui ko wawde kadi wasde yowitade hebde hoore mum to batal wonande ndema e wonande taw kadi ko ligguimaji taw kadi ɓe mbi wonde ko ndema ko saldu e calɗi wonande kadi taw ko ɓamtugol faggudu leydi Mauritanie ala sago ko ndema kay wawa kadi kono e jeeyi hen oɗo projet canal Sokam ma waw kadi walludeɓe e wawde kadi heɓinade tigui rigui ɗum noon ko wonande kadi e wonɗam ɗon taw kadi ko kaɗon hono ndema e wawde kadi lugguiɗade no fewi hono oɗo canal noon ma won 34 taw ko kilométre caggal ɗon kañum e maayo taw kadi ko Sénégal ɗum noon kadi ko wawde kadi ilnude fodde 16 ujunere hectare taw kadi ko leyɗe taw kadi ko leyɗele ɗe ganduɗa hoorema so tawi kala ko awa hen tan fuɗata ko ɗen tigui ɓe mbaddata ɗum noon e wawde kadi wiide wonde ko oɗo extension taw kadi ko leydi kadi pewnadi ha fewi ɗum foof ko ƴellidde ndema
taw ko fatti kadi e liggimaaji kañum ni e wonɗen e gaweeje haa ɓe mbaawa kadi heɓde heen taw kadi ko koye maɓɓe ɗon ɗo Rosso ɗo ko ɗon tacciten payen toon to leydi hono Sénégal leydi Sénégal toon de ene wayno jaagorgal ko fati kono faggudu ɗum ɗon kañum e plan kono fati kono coopération Abdourahmane Hono Sarr jaɓɓima ñande alkamisare nogas tati lewru yorkoma ujunaji ɗe nogas joyyi délégation fonds monétaire international woni FMI ɗum noon taw kadi ko ɗoyi ɗum ko Edouard Guéma Yalla taw kadi ɓe mbawi kadi wono kamɓene wursodir toon wonde ɗum ɗon ko fati noon e taw oɗo programme woni eɓɓore taw kadi ko heesere pool wonande FMI e nder mbaadi kadi wawde kono ɓamtude faggulledoji ndi hani e kuccam taw ko faggudu ndu ɗum kadi koko wiyete moyen terme ko ɗum noon ko tengtini ɗum noon jagorgal faggudu Abdourahmane Ono Sarr ko fati noon e ɗo rafi biyeteɗo MPOX wonande kadi FVR wonta kadi ko e oɗo kadi menor ara wonde kono jagorgal kono leydi hono Sénégal Marie Colle Seck kañum o wawi hono jofade taw ko gardiɗo jagorɗe Ousmane Sonko kañum e gaddude hon leydi ndi taw kadi ko Bassirou Diomaye Faye wonande kay e nder caggal kay nde invirna chaîne YouTube devant pod ɗum noon ko ñande aljumare ɗum kanko men wonde hono jagorgal hono taw ko fate kono cellal professeur Awa Marie Colle Seck o wawi kadi wiide wonde ɗum ɗo de ngam riwtude oɗo rafi alay sago kamɓe gardi hono jagorɗe kañum kadi e gardi hono leydi ndi mbaɗa hen doole mum himmu mum mata kay taw ko ɗum ɗo ko wiyete kono fièvre de la vallée de Rift ko ɗum ɗo kadi e taw ko baɗe baaɗi ɗe ɗum ɗo foof wawa riwtede e leydi ndi ɗum ɗon wi wonde ɗeɗo caɗele ko fati kono cellal ngal ɗum ɗon baaɗi ni kono ɗi rafiji hono baaɗi ni ɗum wawi tan gerde ɗum taw kadi ko ɗon taw kadi ko jagoɗo kadi ko towɗe ɗe ɗum noon eɓe mbawa kadi riwtude oɗo rafi ha ummo e nder leydi hono Sénégal ɗum ɗon alay saago kanko gardiɗo taw kadi ko jakkorɗe wonande kadi e kanko gardiɗo hono leydi alay saago ɓe mballa jagorgal taw ko fati kono cellal ngam riwtude kadi oɗo boros ha iwa e tan e nder leydi kadi Sénégal no didorno ɗo ko fati noon e cour de compte wonande kay tawde ko on takkaɗo ɗum ɗon on mennoɗo ardata hono leydi ndi Sénégal mbiyeteɗo hono Macky Sall kanko dey ene wayno oɗon dossier ko Olivier kanko avocat makko ñande alkamisare nogas tati lewru yorkoma ujunaji ɗe nogas e joyyi wawi wonde ko conférence mum e hucciti kadi e ɓen taw ko jandi yankoɓe e ɗum noon ene omo fira ko wayni ɗum noon ko wade kadi tawde ko oɗo dossier ɗum noon jaltuɗo kadi e mbadiji certuɗo no fewi ko fati kadi eɗen copperaji ko yewiti e koɓe mbiyata hono ñamade hono suuɗade ko o wino kanko wonande oɗo tawde ko document kalateɗo e kala saaha hani client makko ene wawi kadi kono jofete hono pileli ɗum wi ɗum noon ko hunde nde ganduɗa hoore ma wona hunde taw kadi ko ɗoftade nde rewani hono lawol e wonande kadi ɓe ɗoftaki kadi e sarɗiyeji tawde ko fati e laɓɓindigol ko fati e oɗo kadi tawde ko procédure e nder yesso kadi tawde ko jaydiyankoɓe kanko oɗo avocat o wawi kon tengtide oɗo rapport taw ko inspection hono général taw ko ɗen koppereje o fonno kay ko déposé tawde ɗum ko wi ɗon ko ɗum ko caggal on délai ɗum ɓe mbaɗi noon o wi noon ɓe jaɓɓi kuulal taw kadi ko ujunaji ɗe sappo e ɗiɗi so tawi noon ko oɗo rapport ko fati kadi cour de compte o wi noon ɗum noon ko o sifaka to l'assemblée taw ko plénière to ɗum fof ene waɗi kadi caɗele taw kadi ɗum waɗi rewidaka taw rewi koye lawol ko fatte kadi e ñawoje leydi hono Sénégal wi kadi ko kadi e wattidargol haala makko o wi noon ɗum ɗo kadi ko rapport oɗo Mazar o wi kadi oɗo kadi fonno kadi ko waɗede audité taw ko indépendant wi on ɗum kadi waɗaka bayyinaka taw ko défense o bayyin ɗum kadi waɗa kadi e taw kadi ko ɗini médiaji ha bayyine taw yimɓe foof jogo hen humpito wi ɗum foof ala hen ko waɗa koɓe mbaɗi ɗum koɓe tengtini e oɗo hono dossier
cakal keri leydi hono Sénégal paɗen ko toon to leydi hono Mali toon de leydi Mali en hono yankoɓe ɓe martaba towɗo ko ɓen guitta e golle mumen e taw kadi ko ɗum bayyina ko ñande alarbaɗe nogas lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi wonande chef état major adjoint taw ko armée wonande kadi ko chef état major wonande ko armée de terre kañum e directeur taw ko sécurité hono yankoɓe ɗum noon e waylo kadi gardigu ɗum noon ko e nder kadi wonande cewle e tawde ko ɓen kadi laamiɓe kadi leydi ndi wonande RFP ɗum no dey ɓe mbawi kadi hadde tawde ko compagnie taw ko jara transport ya garta ponnoɗo uddide ñande alkamisare nogas tati lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi ɓe mbi noon kadi tengtiɗe kadi wonde kadi ɓen seɓɓetiɓe noddeteɓe kadi ko jin nimme kadi ene tengtini e nder leydi Mali wadde ɗen gueɗe kam tolni hani e wadde kadi taw kadi ko kamɓene ɓe mbaɗa kadi ɓe gaddi luwaji mabɓe keesi wonande kadi yo leydi Mali ni yo naati hen ɗum noon wonande kadi guila e rewɓeɓe no mbirte yo mbaɗa kadi yo murni e ko nande hen ɗum noon wonniɓe kamɓe ardiɓe leydi ndi wonniɓe hono mettere no fewi ɗum noon wi wonde kamɓene mataw ardunoɓe état major ɓe kamɓe nde ɓe natti wawande ɓeɗo taw kadi ko seɓɓetiɓe Côte d'Ivoire ene wonde taw ko fati noon e taw kadi koye suɓugol gardotoɗo hono leydi ndi ene woni toon e jibinande taw kadi ko Duya Kouye kamɓe dey ko ɓe mbi wonde ko toon ko wuuro mawgo no fewi ɗum kadi wongo kadi non ko mawgo no fewi kadi ko faggudu no fewi ɓe no kamɓe kammene ɓe mbi yiyande mabɓe kamɓe ala ko ardi so wona hono faggudu taw ko leydi ndi ɗum noon ko ɗum woni koɓe paadi toon to Duya Kouye ko wuuro wongo to banggue hirnangue Côte d'Ivoire taw kadi wondi koye taw kadi koye e nder wuuro Carrefour gonduɗo hakkude e Libéria kañum e Guinée ko toon ti wuuro ngo ni toon woni ɗum kamɓe ɓe mbiyata wonde ko faggudu kamɓe tengtini kam kala bawɗo arde kay yo moƴƴin faggudu tawata ko leydi ndi Laurent Gbagbo ko men noon ardata hono leydi ndi kanko de kanko ne caggal kay ndewo kay waɗa interviewé kañum e Afou Média o wi kadi diwtaɗo e yidde kay ƴamde ardade hono leydi ndi e ɗum noon caggal kay nde wiya wonde an ka mennoɗo hono sogede ala haqqe ƴamtude ardade hono leydi ndi no way fof wonko mennoɗa hen ɗum noon e oɗo saaha wawa kadi joñade uyno ɗum noon fof ɗum ɗo ko coup d'état civil en mbaɗa ɗum noon omo jaggani ɓen waɗoɓe toon hono manifestation ngaji ɗi amo jaggani ɗumen toon taw kadi ko junggo Guinée Conakry toon de ko filiale taw ko groupe français nodduteɗo wono Buyi Gueux taw ko ɓen gummima toon to leydi hono Guinée caggal kay nde ɓe joguino toon taw ko oqirde mabɓe bauxite kañum e tengguilinta e nder diwan Boké ɗum ɗon ɓe mbi wonde ko guila kay taw kadi ko lewru août ɓennuɗo ɗo ndu ene wonde ko ɓe ko ittaɓe kadi en golle ɗum noon wonande kadi hefti ɗum ko secteur taw kadi ko oɗo taw ko jante woni huniyankoɓe wonɓe toon ɓe ko ɓen tigui oɗo saaha kamɓe kepti ɗeɗon golle wonande kamɓe noon ɓe mbawi hono yaadde yaltude hono leydi ndi bene cour mabɓe constitutionnel ɗum noon wawi hono yurnade ñande alkamisare nogas tati lewru yorkoma ujunaji ɗiɗi nogas joyyi wande kay ɓen démocrate en addunoɓe toon recours mumen wonande kay haɗede kay tawtorede kay woteji mabɓe mbaɗoy toon sababu nde parrainage ene wayno de e oɗon kadi fannu landaka ɗum noon wiyama wawa kadi tawtade ɗum oɗo kadi candidat démocrate en hono Renaud Agbo-Bodjo ɗum noon e fati kadi e woteji mabɓe mbaɗoy toon ɗi e nder nder ɗon mbadi police judiciaire wawi kadi hono ɗaɓɓude wadde kadi noddudeɓe ñande alarbare hono ɓennuɗo de on men noon ardata hono leydi boni yayi ɗum noon kañum e on jiiɗo candidat mo landaka démocrate en ɗum taw ko landa kadi lundiɓe laamu ngu nde kadi en mbi wonde ɗum ɗon noddiɓe kalaniɓe ko poti haalandeɓe ko ɓe mbi noon ɗum ɗon de ko manipulation ɓolo woni ɗon ɗum ɗum hattaɓe kamɓene e yettade fandare mabɓe nde ɓe jogui nde alay saago kamɓene ɓe mbawa kadi haɓede haaɓe mbawa kadi yoltude kujjaji mabɓe Gabon ɗum noon ko ex premiére hono dame kañum e ɓi men noon ardata hono leydi ndi woni Ali hono Bongo
kamɓe de ɓe garata toon to Libreville Gabon ñande 10 lewru taw ko novembre ujunaji ɗiɗi nogas e ɗum noon ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi taw ko fandu arde ɗum noon de ɓe tawtortaki toon ɗum noon wi noon ɗum tegal kayde ɓe tuuma wonde kay ɓe dirtiniɗen coppéraji kewɗe no fewi ɗum noon oɗon taw kadi ko ñalawma kadi ko projet pono waɗa toon Sylvia kañum e Nouroudine Bongo ɗum de ɓe mbawi hono wiide wonde ɓe garata toon to leydi hono gama wawi hono bayinde ɗum noon ene wayno de ko goto e avocat ji mabɓe wawi kadi hono bayinde ɗum RDC Congo toon de ene wayno démocrate en hono république démocratique du Congo woni RDC ene wayno de kamɓene tawa kadi ko oguirɗo mabɓe biyeteɗo hono tawan Giza kañum de tuumi wonde rebelle M23 en mbawi kadi tawa arde toon wa nawde kadi ko ɓuuri hewde e ɗum kanŋeji fodde temedde 5 kilo kanŋe ko ɗum ɓe jaadi hen wonande wuuro to banggue wargo kiwu ɗum ɗon ko noon ɓe mbi wonde koɓe gujji ɗum noon ɓe mbawi kadi wiide wonde gila ma won joni lebbi 5 wonande noon entreprise ɗum noon wi wonde dañi hen parti no fewi ma won 70 millions kalse dollar AFC M23 riwti ɗum koɓe takki ɗumen ko wi wonde haali ɗum ɗen ɓe mbaɗi ɗo koye conférence de presse ñande alkamisare e nogas tati lewru yoro koma taw ko Corneille Ananga coordonnateur taw ko oɗon mouvement rebelle tengtini société o woppino ɗen bayinago mum waɗi ɗo gila ñande lewru mai ɓennuɗo e wiide kadi woppi won golle mum caggal ɗum so tawi winde tumaɓe ɗeɗo kadi kamɓe ɗo kay ɓe jadani hen inciti taw kadi ko wawi kadi bayyinde ɗum noon caggal kay e wiide wonde kay yii jencude ndi riwti ɗen ɗaɓɓale ɗaɓɓanoɗe ko wawde woytade ñande woteji mabɓe ɓennuɗi ñande 12 lewru yorkoma ujunaji 225 ɗum noon ko wonnoton ko ene wayno de ɓe mbi wonde to banggue noon Issa Ciroma Bakary kanko de ko candidat FSNC kanko de o wawi kadi wullitade o wi wonde ko kanko fooli e oɗo ko wate bano toon ñande 10 lewru yorkoma ujunaji 225 on toon noon to wuuro makko to o wawi wadde toon taw kadi ko nate ɓosoje woni vidéo ji ngam toon to wuuro makko garu e wiide to banggue rew leydi ndi o wiide ko o kankone o noddi o waɗi eranko e ɓen yaadiɓe makko ɗum yo darto no fewi ɗum ɗo gam kay ɗum ɗo kay salede wujjede tawata ko oɗo victoire ɗum nen wayno constitution mabɓe constitutionnel ma bayyin on gañiɗo taw kadi woteji bonno toon ɗi ma kadi on gañaɗo ɗum noon ɓe jaltinta kadi woteji ɗi taw ko jencuɗi ndi tan taw kadi ko e mbadi kuftodindi wona ko nogas e jeeɗiɗi lewru yorkoma ujunaji 225 takkusan yoni ha toon to kay hayri ɗum noon to galle ceerno Alpha amo galle ceerno Amadou Tidiane Ba ɗum noon to jooɗama jaɓeri ɗum noon ene wayno de ɓeɗo kadi ardiɓe union européenne ɗum noon ene wayno mbaɗi taɓal garanal ngam wiide wonde kay kala koɓe jagguno e ɗen koppareje kewɗe wonande leydi hono riche ɗiɓe jagguno ɗum foof maɓe mbajiro ɗum to leydi Ukraine ngam wallude ɗum e habtade ɗum noon ko leydi hono Russie ɗum noon ko ɗum woni koɓe mbawi kadi wadde ñande alkamisare nogas e tati lewru yorkoma ujunaji 225 toon to leyɗele denduɗe ɗum noon to kadi ko Amérique Donald Trump ma waw fottude e nando mum Xi Jinping mo leydi hono Chine ñande alkamisare 3 lewru yorkoma ujunaji 225 toon to Corée banggue wargo noon ko caggal sommet mbaɗo toon wonande leyɗele noddirtede hono APEC ɗum noon wawi hono bayino ɗum ko bayina ko ñande alkamisare nogas e tati lewru yorkoma ujunaji 225 toon to galle danejo to ɗum wawi kadi hono bayinede enen ciftina wonde leydi hono taw ko Chine kañum leyɗele dende Amérique ene jogui ɗon hono caɗele no fewi tension ngaji ɗe gonno hakkude mabɓe no fewi to batte kay taw kadi ko jeygu wona eɗen gueɗe Russie Vladimir hono Poutine wawi hono bayinde kañumne ñande alkamisare nogas e tati lewru yorkoma ujunaji 225 wiide kay leyɗele dendude Amérique waɗi ɗum sanctionné kono noon kay ɗum ɗon kadi ko sanction ngaji tiiɗi no fewi kono dede aɓe gandanaɓe haydara ala ko battinta e faggudu leydi mabɓe ɗum noon kamɓe de kadi o wi wonde kamɓe wonde kay ɓe mbaɗino hono kadi ɗaɓɓande wonde kay yo dialogue o kaldigal ngal yo waɗ ɗum noon caggal kay nde Donald Trump kañum wino wonde puttanal mabɓe ene wawi wonoyde toon to Budapest woni lamol ko Hongrie
kono noon dey ɗum o firti ɗum ɗon kono noon ɓe ɗaɓɓi kam yo ɗo pottital ngal mbaɗa kaldigu ene wawi hono waɗede jaam kadi arta toon jaam ɓuuri taw kadi ko hammadi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kumpital men e ɗemgal pulaar ko ɗo kaɗen hen so tawi noon koto nate ɓosojo to ko Saydou Abouba mo Lekseyba gorgol so tawi ko ɗo e haalirde nde ko Alsan Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo yo jaam jogomi jogomon